أكبر. الله أكبر. الله أكبر كبيرا. والحمد لله كثيرا. سبحان الله بكرة وأصيلا. En njetti Allah subhanahu wa ta'ala, e newnanɗo en timminde ko o farluno e dow meɗen, woni hoorde lewru korka ndu, e pour haa keɓen hono weleede makko e ɓural makko. En njetti Allah nde o newnani en waɗde ko o wiino en, o newnani en waɗde ko ɓuri ɗum. Sabu o wiino en ko yo en koor farilla lewru korka ndu, kono o newnani en waawde gimmaade juulde naafilaaji korka e janngude Alqur'aana e waɗde tarawih. E he moɗon jiyaaɓe Allah, hannde ko ñalawma mawɗo. Ɓeen muñnooɓe, ɓe koori, eɓe laɓɓini koorka maɓɓe, hannde de maɓe njaɓɓo njoɓdi maɓɓe ɓurndi mawnude e njoɓɗeele. Weluya Allah noon e aljanna makko, ko ɗum woni njoɓdi ɓeen laɓɓinɓe koorka mumen, muñi koorka mumen, mbaɗi tiiɗnaare e waɗde geɗe moƴƴe e nder lewru koorka he. Allah ene weltanii en hannde, haa omo wasoroo en maleykaaji makko ɗo yeeso makko ɗo. Omo wiya ɓe, "Ndaaree jiyaaɓe am ɓe, mi wii ɓe yo ɓe koor, ɓe koori, ɓe keyɗi, ɓe ɗomɗi, ɓe tampi. Mi wii ɓe yo ɓe njuul, ɓe mawnina kam, ɓe teddina kam. Eɓe ne ñaanti haa yooɗi hannde, eɓe mawnina kam, eɓe teddina kam." Allah wasoroo ɗum hono maleykaaji ɗi. Hannde ko ñalawma juulde. Ene won e yimɓe hannde eɓe mbelti, won e yimɓe hannde ene cuni. Weltiiɓe ɓe ko ɓe ngannduɗaa Allah ene jaɓani ɓe tiiɗnaare maɓɓe nde ɓe mbaɗnoo e lewru koorka he. Suniiɓe hannde ɓe ko yimɓe ɓe ngannduɗaa Allah ene rutti koorka maɓɓe, ene rutti golle maɓɓe ɗe ɓe mbaɗnoo, sabu mankude laɓɓinde e mankude moƴƴinde hakkunde maɓɓe e Allah. Kono noon, damal ko ruttaade faade e Allah, tuubana Allah denndaangal bakkaruuji ɗi wannoo e koorka he, e kala ko ɗum waawi wonde, damal ngal e ngal udditii, e ngal yaaji, kala tuubanɗo Allah, Allah jaɓana ɗum. Yo Allah jaɓan en tuubabuyaaji meɗen. Juulɓe e leñol Nelaaɗo Allah fof, sallallahu alayhi wa sallam, eɓe e dow laawol peewal, laawol moƴƴere. Ɗoon ɗo eɓe ƴetti jikkuuji Nelaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallam, eɓe ƴetti sifaaji Nelaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallam, eɓe ƴetti konnguɗi Nelaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallam, eɓe kuutoroo ɗum e denndaangal alhaaliiji maɓɓe. Ɗoon ɗo eɓe njogitii jikkuuji Alqur'aanil Kariim, jikkuuji hono Lislaam ɗi yamiri en yo en mbaɗ, ko e jam tan ɓe ngoni, ko e ɓeydaare tan ɓe ngoni. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o yamiri en e oɗo ñalawma hannde yo en peññin weltaare men e mbeddaaji, e nder galleeji, e nder jumaaji, e nder cuuɗi. O yamiri en, en ɓoorno comci men jooɗi, yo en peññin weltaare e mbelamma. Jiɗondirgol noon sabu Allah, yiɗde sabu Allah, ene ɗaɓɓiri en hannde yo en njaafondir, yo en njaafo musidɓe men ko mbaɗnoo en, e ko ɓe tooñnoo en, ko ɓe makkodinnoo e men, yo en njaafo ɓe e kamɓe fof. Wonaa aɗa yiɗi yo Allah yaafo ma. So aɗa yiɗi Allah yaafo ma bakkaruuji ma ɗi, anndi hannde, ñalawma hannde, yaafo musidɓe ma, yaafo banndiraaɓe ma hono rewɓe. E oɗo ñalawma hannde, gooto fof yo profite, waɗa feere feewnita kala ko bonnunoo hakkunde muɗum e hoore mum, e kala ko bonnunoo hakkunde makko e musidɓe makko. Woto ɗaccen oɗo ñalawma o ɓenna, tawi ɗum en ƴeewaani no peewnitirɗen ɗum, jokkondirɗe ɗe taƴondirnoɗen, wallondirɗe e ɗe ngoppondirnoɗen. Nelaaɗo Allah wi, sallallahu alayhi wa sallam, neɗɗo ya won jaafotooɗo, hay sonno aɗa tini ko aan woni tooñaaɗo. O wi noon, kamɓe ɗiɗo, kala gadiiɗo yaade, yimɓe ɗiɗo waɗduɓe, kala gadiiɗo yaade yaaftoyaade, yo anndu ko kanko ɓuri moƴƴude, kanko ɓuri teddude to Allah e dow biiɗo yaafiima o. Kono noon woni mawnikiniiɗo, woni hono pedduɗo, ko oon musidɗo makko ari ñaagii mo yaafuya, o wii o yaafaaki, o ɗuurnii oon, o ɗacci oon. Nelaaɗo Annabi sallallahu alayhi wa sallam, on ko on tigi woni tooñɗo. L'islam ɓe janngini en needi. L'islam holli en jikkuuji ɗi ngannduɗaa gooto e meɗen fof ene foti waɗde ɗi, ene foti wonirde hono noon. Allah tabaraka wa ta'ala o holli en laawol, o yamiri en enen fof yo en ndew e maggol. Laawol ngol noon ko yo en ngon leñol gootol, yo en ngon neɗɗo gooto, yo en mballondir e potal, yo en mballondir e nuunɗal, yo en mballondir e reende e wallude lohɓe meɗen, yo en mballondir e udditaare, yo en mballondir e tinondirde. Ko ɗum woni ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri en. O wi'i en e Qur'aana, mballondiree e golle moƴƴe, mballondiree e kulol Allah. Woto mballondiree e bakkaat, woto mballondiree e goofol. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم انصر دينك وأهل كأبوك. اللهم انصر دينك وأهل كأبوك. اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم التناد. اللهم ردد عنا زيغ أهل الزيغ وفساد أهل الفساد. اللهم أصلح من كان في صلاحه صلاح المسلمين وأهلك من كان في هلاكه راحة المؤمنين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف Eɗen ñaagoo tan banndiraaɓe rewindiiɓe en ɓe, eɗen mbiya denndaangal banndiraaɓe rewindiiɓe en, eɗen ñaagoo nde watta abonné e page meɗen Hoodere Yonta TV toon e YouTube, haa e Facebook, haa yetto toon e TikTok. Eɗen mbiya banndiraaɓe toujours yo mbaɗat partager vidéo ji ɗi, kadi en mbaɗa heen commentaire ji, mbele banndiraaɓe mbaawa yiide ɗum ko ɗum woni doole men. Njaaraama. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، سبحان الله بكرة وأصيلا. Bonne fête à vous. Allah nous pardonne. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام ورحمة الله. فاتحة الصلاة الفاتحة.